ɓe noddirte ko les lions de la Teranga baroɗe teddungal so en batti e pular ngal diɗɗal Senegal woni koye guɓal ndee wondude e RD Congo Benin e Botswana gila e desawal mabɓe gadanal laato balon mo dunde Afrique hitaande 2021 hakkunde mabɓe e Égypte Senegal koko wayli jaɓɓal ne feewi e ngoo fijo o kippuma Pape Thiaw ko dental baroɗe kewɗe bawɗe weltinde yeɓiyankoɓe laato balo e ngoo folotiro jogorgo yuɓɓinede to leydi Maroc ina tawe e mabɓe o gorko mo bambali mo balonji ɗiɗi kanŋe e dongre Afrique Sadio Mané capitaine kippu o Kalidou Koulibaly Edouard Mendy Pape Sarr Idrissa Gana Gueye e hewɓe fettoɓe to leydi Europe won hen ko ngollu woni gadanol ina tawtere e laato ballon e duude Afrique waɓene El Hadj Malick Thiam mo West Ham to leydi Angleterre Mamadou Sarr mo Strasbourg Lamine Camara mo AS Monaco Habib Diarra mo Sunderland Assane Diaw mo Como leydi Italie e Ibrahima Mbaye mo Paris Saint-Germain toon to leydi France Pape Thiaw ne ko ngol woni gadanol omo yaha Cannes taw ko eltowo Sénégal waddata ko e Botswana pottital mum gadanal talata 23 ndu lewru